jam geno waali fini wiyete men ñande Aaɓnde 9 Colte 2026 ina hawre 21 Yaawa 1450 fergo konngudi daɓɓi conngori gilli oɗon gandi kiram jibinta ɗum ko yidde ha ɓurta yidde fandinde heerorade kañum tan yidde halfude margol mum tawa rendani e hay gooto kiram ko lobbuli niɓɓiɗɗe nder gilli yaynoto yiya toon laawol tan ko lelewal hakkille so ronki ɗum ko ɓernde ɗowata joomum buɓɓa ɗum e jawka yuwde e maayo tuumomoye yoolo heen ɗo yaltata Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob needi ko jooɓaari moƴƴiri nde alaa ɗo haaɗi mbelndi nawde nde yimɓe ndenndi dental ko mawni fof no naatirte aɗa anndi neɗɗo ko teddi fof haaldude e makko aɗa waawi kala ko needi heewi ko nehiiɗo o tan walli kala ko ndi famdi ko bonnata ko ina mawni so dañal yaadaani e needi yooɗaani gandal ngal alda e needi timmaani heewiiɗo gandal aayi tawa ko needi woni ko wondaani heewiiɗo galo yeewa tawa ko needi woni ko jogaaki heewiiɗo dewgal rabbiɗi tawa ko needi woni ko wondaani ɓakke mahetee ko kecce luuraani loocol ɓuccetee ko keccol fortaade jombaani mo wii ina ɓucca joorngol so toliima hawnaaki jinnaaɓe nehen sukaaɓe men e needi men ndi bonaani teeŋti e sukaaɓe rewɓe e dewgal needi ko njooɓaani ngannden mo kala e men ko gaynaako no dewɗo e jawdi so reenaani kala ngel jofaani mawo naamde holto naanni so naamnaama yaataw jaabaade omo waawi so jaabaaki riiweede mo jombaani mbatten hakkillaaji men ɗi kongi kuutorteeɗi saangane ɓiɗɗo ooñi ñale fof saangino ɓoggol eɗen kuutorii mbele en nganndaa won maange humaaka ko ɓoccitii ko needi jaggi ñiiwa haa e dow mum yimɓe mbaɗɗii ko needi eelti puccu haa e mum sukaaɓe ñaldi needi ene waɗɗii kala tagaaɗo e yimɓe gaddaaɗo so en paamii hakkille e maaɗa taƴɗu loowi e yimɓe o addii ko enen nehotoo mbele mbaawen neede kala ko paggiɗen so wonaa ɗum janngo nimsitel Lamtooro Sall Abdoul Tokosel